Kiwal Tarindi. Abdoulaye Diallo. Musibe tedduɓe on salminamon biyama kadi bisimilamon e kiwal tarindi ɗo e RFI fulfulde e oɗo taskara men yewtat ko yowiti e soppugol leɗɗe ɗum ko nangira ko ustugol ladde nden wiyete bonnugol ladde ɗe ko ɗon nde laddeji ɗin lewte e fandale goɗɗe no way noon rewde guese gam ndema walla koɗorde holko ɗum wawi battinde hande e gurdam yimɓe ɓen holno ɗe gueɗe e kaɓirte ngam yajnade hen bismoto koɗo men ceerno Alassane Diallo hertiɗo to banggue tarindi leydi Mali ko adi e seeɗantagal ma en keɗo Mamadou Bella Diallo goto e ardiɗo jonde gollorgal ngam rendude daabeji e tarindi to Guinée ngam jofnirde ma en bismo kadi Mara Balbaki ardiɗo équilibre fedde darine ngam tuttude leɗɗe ɗo e Sénégal ɗum noon bisimilla mon. ko adi fofte duɓen keɗoto Mamadou Bella Diallo goto e ardiɗo jonde gollorgal ngam rende dabaji e tarindi to Guinée e keɗoɗen mo. sikki Afrique fof ɗon andi leydi ɓe koko ɓenata no woodi les accords et les conventions leɗɗen fof no signi ɗum no woodi convention par exemple tanduɗo ɗen leɗɗe e ɗe kulle ko ɓenata kon la FIDES ɗum ɗo mi sikki pays Afrique ji ɗin fof no signi ɗin kayitiri no waɗi kamum point focal FIDES no woodi organe de gestion no woodi e pays ji ɗin fof e ɓe hikkini ɗon on brigade de lutte koko mi yeeti on bon on no e direction ji ɗin o e forêt ji ɗin fof no wawi wadde sensibilisation telema ɗum ɗon fof donc mi sikki peeɗen ko si yewtama hakkude leyɗe ɗen mais ka karan lagine toŋirta ara Sénégal toŋaali daro si toŋete fof hawtindira e toŋa peego eɓɓa fii jamaji ɗin fof no wallitira fii no yimɓe ɓen gollira hara nokkuji ɗin bonnaka kulle ɗen waraka ɗe yeeyaka e ka foore joni binna makko kulle ɗen huɗi ɗon no soppeede par ce que ɗon mise buy noon no feƴude ka mun ɗo hakkude kulle ɗin e jamaji ɗin et puis kon ɗum kadi darta binna makko kulle ɗe woni ñamude ka burude no addede yeeyede ka saare ɗum fof no waɗa probléme donc ɗum fof yewtete e eɓɓoje waɗe. Mamadou Bella Diallo hono haaliɗo noon e gardiɗi konngudi amen ko yowiti e soppugol leɗɗe e laddeji e yoga e leyɗele Afrique ngam mi yewtude ndeɗo toɓɓere en bismoto koɗo men Alassane Diallo hertiɗo to banggue tarindi leydi Mali. Ceerno Alassane a bismama salminama en jii e leɗɗe ana soppe e laddeji e nder yoga e leyɗele Afrique e yiyandema holko woni sababuji ɗin. Effectivement ko mbiɗa ɗon ni no e leɗɗe hande ladde nde kana feƴƴe sanne donc sababu muɗum surtout Mali ɗo ko sababu muɗum ko faɓe keɓe koɓe hoɗɗina ley galleji to adi faɓe koɓe hoɗɗina ley galleji to et puis bon jomɓen jawdi na feƴƴa sanne e jomɓen jeeseji na feƴƴa sanne et puis sa ɗum ndi iwi hande Mali wattude yiite ɗe ladde no la heewi sanne ɗum fuu ko ɗum ni woni na timmina ladde nde hande quoi. E kay a haali e ko sababuji ɗi beele e ɗum ɗon no woodi sababuji goɗɗi watta ko ɓe soppata ɗen leɗɗe. Sababuji goɗɗi wontoon woɓɓe wontoon ɓe coɗɗa ɓe pecca leɗɗe ɗe fa ɓe keɓa koɓe cottira ɓe gaɗa hen planche ɓe cottira quoi aɗa woɓɓe ɗum fecca ladde nde fa itta hen kañƴe faɓe itta hen kañƴe leur voyage traditionnel aɗa donc ɗum fuu na bonda ɓuurone sanne quoi. Alassane Diallo holko ɗum wawi battinde hande e tarindi holko ɗum wawata addande caɗele e to banggue tarindi. soppude leɗɗe ɗe kay ko waddata ɗum woni sécheresse na wadda ƴiwonde quoi na haɗa ƴiwonde warde et puis na température o ɗum la hausse de température quoi na waɗa température la hausse de température quoi aɗiya ɗum na wadda hen na wadda kulle ñawiji jaati na wadda ɗum donc hande surtout ne ko waɗata sanne ɗum woni bangal ƴiwonde nde quoi ƴiwonde haɗa wadde sanne ko beele waɗa accenté changement climatique o. Beele to diwanu Mali to leydi Mali iɗo yiya ko wayi noon yoro ngo no mbirɗa ni ƴiwande nden no ɗuyti toon sanne hara ko ɗum saabi ɗum. wawa ko ɗum kay ko saabi ɗum woni ladde nde wonna feƴƴe sanne quoi ladde nde yimɓe hendaka e ladde nde hande ɓe peccanno ɓe mbuuna ɓe gatta hen e yiite donc sawi autorité jaati woni ko wala hande quoi fa hayba ladde nde quoi ladde nde yoppirama e ni tan quoi. Eyyi hande oɗo saaha holko ardiɓe leydi Mali wawata wadde
walla mbiyen wawata darnude e ko fati e peeje ngam haɓude soppugol leɗɗe to leydi Mali? Bon, ko kanon koɓe leydi Mali wonna waɗa ɗum woni sensibilisation. Bon, ɓe ngaɗi créé service eaux et forêt, ɗum woni service mo watta sensibilisation, formation no haalda e yimɓe nafa ladde nde taɓe bonu ladde nde. tan ɗo iwi toon miɗen ngala forum ngaji mawɗi maɓɓe et puis bon politique ngaji ɗum waɗama comme politique forestière nationale ɗum won toon, politique de lutte contre les changements climatiques won toon, politique nationale de plan d'action won toon. Bon, texte ngono ya aussi les textes législatifs won toon. ɗum woni so tomotte e taƴi leɗɗe sa wala autorisation fof donc eaux et forêt nanguete ko saria wi o ɓe ngaɗa dow maɗa quoi. Bon, ça ɗum ɗo iwi toon ɓe ngaɗa organiser population ngaji sanne ɓe kalda e maɓɓe ɓe tinno ladde nde ɓe lindo ladde nde nafa muɗum no mawni sanne ɗum fuu suudu babado naɗa waɗa hekki. Eyyi kay a jarama Alassane Diallo ɗo e leydi Sénégal ene woodi kadi pelle dariɗe ngam hiwde hundari ndi eno tawa eɗen pelle Ecolibri ko Mara Balbaki ardi nden fedde keɗoɗen mo. Ecolibri a été créé en mars 2019. C'est une association Ecolibri joinama hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayi ko walde draninde heedande taalinde e nguure yimɓe. Joni miɗen gon e ngallure Dakar ɗon min gollata. Men mbi'i muuye amin wo moƴƴintinde pirkiɗo Dakar Capoeira hono arande. ɗum na haaja wiide min laatinan Dakar Capoeira na laato du wartirde ladde haa ko hecco hono no wonduno. Cette verdure et de réduire l'impact de la pollution dans notre capitale. Eyyi Mara Balbaki ɗum ko fandare nden holko saabi cuɓuɗon Dakar laamorgo leydi Sénégal? Parce que nous avons fait le constat qu'il y avait beaucoup d'associations qui œuvraient justement dans les régions. Men dahuli ɗum saabo men taskoke ko baale kewɗe na gollanno e diiwe e gure serindi e nokkuuje woɗɗuɗe Dakar. Men tawi ko ɗe golle keƴƴayɗo ngallure nde dusaare nde ena wonɗe ɓeydade capanɗe jeenayi fuu o saare. Men miili ɗum na yoni yawanede e waɗede goɗɗum ɗo laamode leydi ndi ɗo limore yimɓe hewti millionji 3 e saare. Tunninde hendu ko rewi e cuurki mobilaji woɗi du tefoje yonuɗe capanɗe jeɗɗi na won e ngallure nde. ɗum waɗi ko inumi golle ɗe ɗo laamode ɗo to Dakar na hawti du e heɓindade e hoore fedde golle am e hiñude salle gollan eɓɓore nde na moƴƴi na yahara no yoniri. Et vérifier que les projets étaient efficaces et exécutés correctement. En jii kaɗɗe balɗe jawtude Ecolibri woni fedde mon nden on tuti leɗɗe hewɗe e nder diwal Dakaru mbele e wawi min halande seeɗa fi ngol lorgol walla fi ngol tutugol leɗɗe ɗo e Dakar? On a commencé justement, donc, comme je disais, en mars 2019. En juin 2019, on a lancé la première opération. Ndelle mi wi'i on men puɗɗiɗe golle hono no mbirunomi ni lewru tata ɓurdu hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayi. Lewru jeega ɓurdu men puɗ awude leɗɗe ɗen woni un citoyen un arbre. Neɗɗo kala na ƴama darnude lekki mum jogola ɗen leɗɗe neɗɗo fu hollan no heɓindi e hawju lobbo leɗɗe ɗen caggal ɗum ɓe gollanan koye maɓɓe. Men jonnan neɗɗo kala GPS fadde amin e hokkude ɓe leɗɗe ɗen. Men keɓi yimɓe sahaniɓe ɗe golle yimɓe politique men heɓi du yimɓe golloɓe sarwisiji laamu peɗe ɗe kawta e laamu men keɓi yimɓe fu leɗɗe Colibri na laato du hawrondirde yimɓe fu meɗen laati ko wawi wallude yimɓe Sénégal daranade ko e muɓɓe. ɗum woni golle ɗen wiide ɗum woni komin piloto caggal ɗum golle ɗe moƴƴi faa men keɓi awude leɗɗe ko waɗi ujunaji 3 yahade 4 on wakkati. De 2019 à 2020 et avec tout un reboisement de notre belle corniche ouest de Dakar et on a créé deux parcs publics à cette occasion. A jarama Mara Balbaki kiwal tarindi ko ɗo haaɗi hande yontere arore si Allah jaaɓi en yewtat ko yowiti e lappol mawgol puɗi ƴellitugol Dakar fayi Djibouti Francinkore no wi Grande Muraille Verte. Hiɗo wawi yitugol nde yewtere ka hello amen Facebook RFI Fulfulde. Hiɗo wawi kadi tawde nde ka Twitter men RFI Fulfulde kiwal tarindi hande kadi gasi on jarama.